Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Usa jaɓɓaama. Yawwa, mi jaɓɓi. A wari? A jaɓɓaama. Yawwa. Ka noye? Ka jam ko ɗum. Tawi mi yeeso ma e wayno goo kam. Ha, Ori waɗi sentude. Ori fahin. Ori waɗi. Ɗume feƴƴi? Na yi jonta mi wurti saare maako. Saare Ori. Kay, Ori waɗi hunde sentude. Ɗume waɗi? O waɗi hunde sentude. Na o wurtata ko ma? O andi ko waɗi, ay, a andi ay. Ko waɗu ma? O nanay. Nanay. Wato mi yehi o suuɗi nyamdu ha gaarewol maako, sey Allah wangi. Kosam ha gaare maako, gaarewol maako fa o suuɗi. Kosam bo ha gaare? E mo wulina. To kada o senti. Mi ƴami mo ɗume fe'ata. O wi'am wai a jamo noy o ɗum wulina. Nyamdu ni. Da ɗum ɗo fukki wato kosam on. Mi yehi fa min a andi ni o sobajo am. Amma wai min o suuɗanta nyamdu. Min ka ɗo kanjum ɓe ma mi nyande ba ta ɗuɗu yahugo wuro maako. Kanjum waɗi min a yi mi ɗuɗay yahugo ay. To handay amma a waɗa banni. Nden min ka wala ko ɓuri nawuki am ba, bana debbo maako wi am wai suuno am bana jigawal. Ko wi ma? To kanjum ma min ɓuri nawugo am. Amma min kana andi ɗume na, sey mi ha fuɗɗi nandugo be maagal ma sam. Ha? Suuno ma ba jigawal o wi. To an bo aɗo jala mi? A'a, na um hala non ay. A'a, to. Hala no wi non sey ngiwi ha hoore ma fuɗɗi wartugo ba kama hoore jigawal ngal bo. A hositi haala maako may an a wi'atam. Dara ne. Jalo wala nde wetata e hay saare Ori. To na sobiraku on. Kadi sobiraku kam. Takkotiri. To ko waɗi sey wakkati nyamugo nden a yahata? Na wakkati nyamugo tan. Amma na nyande fu non o wi yam. O wi ko nde an sey to a yi o nastay saare nden tokka mo. Ah, to kana miɗo nasta saare Ori kam ko jemma ko asiri ko. Andu fa enen fulɓe en andi cemtuɗum. Handa e ma ɗuɗa yahugo. Andi cemtuɗum. Handa e ma ɗuɗa yahugo saare. Aɗo wawa ɓawo debbo maako be Ori man na ko on mamo mi famai. Wonni foti nan jotta kam ma kanjum haɗi mo ma nastugo hande ko weti o wangoyaki. Kanjum waɗi man. Kay nden kam jango fajira mi yahi mi laaroya mo. En jaaday kam. Eh? Nan jaaday hani mi hen. Ah, min kam mi yahata. Ko waɗi? Ah, min kam mi yahata. To min kam mi yahay mi laara. To yahu, min kam na jotta am fu tunda fu. Handa ɗo waɗa. Kima bo hosugo haala debbo maako. Jotta ɗum ko feƴƴi ɗo wawan. Ah, min kam wala ko yaali am fa. To a yahan yahu. Ay, ɓe mi yehe ngam ta ɗum haɗa mo nastugo en. A dilli na? Mi dilli min kam. Hande kam fa liman fa cemtuɗum waɗi fa. Wallahi kam cemtuɗum waɗi. Allah cemtuɗum waɗi. Kay. Laaru jotta ba Ori be Jalo no min gontiri be maɓɓe ɗo ni. Hande o jotta Jalo be Ori ɓe luuri. Kay, ɓe Kan haala nyamdu bo. Nden min mi yi'ay aybe Ori fa. Mi yi'ay aybe maako sosai. Ngam bo ko feƴƴi nane no ma ko nde kanko Jalo sey to yehi saare Ori. Nden ɓe o wangina suuno maako sosai. Enen bo fulɓe en andi cemtuɗum. Sosai. Kadi o raddini.